Si on jewtike baaben on, ɗum ɗo fof bone woni. Moƴƴe ko mi anni kon, parce que no faalaa ɓiɗɗo mon on, ɗum ɗo fof bone. Mais mi tori kon, mi jeeji on, ko tan tewto hakkille maɓɓe ɗen. Mais enen, hay si ɗum dérangeaɓe ma, mawɓe no gasa hara ɓay ɓe nawyi, anndi si goɗɗo heɓaama Fuuta, o janngii Fuuta, o nawyii Fuuta, si on ƴettaama addaama ka saare, hayda haray on ɗon mo hawa yimɓe ɓen ka saare o, haray ko ɓay haray o ƴawi o to Fuuta haa Konaakiri, e haa ka saare. A faami? Min mi felaa baaben ma hay paa gooto. Mi jogitorto ɓe hakkille am ɗen. Mi jogitortaako ɓe hakkille maɓɓe ɗen. Ko min faalaa yo boobo an on naatu ka ma dewgal. Naa e hoore ko boni. Nde woola ɓe. Gasi. Hay si ɗum maapinaaɗo. Ella ya min kadi ko min toroto yaafuya. Pour internet fof. O woni. Actu, astagfirullah. Jaɓataa min. On fof ko boobooɓe am, on futanana am tato. Hay si ɗum maapinaani, ka ɗum laɓi duka ɓernde ma, tooki min fuu so alaa. Nani? Ko ɗum wattanto on ɗon kadi. Ko en gooto. Ko e waɗi fii kisan. Parce que ko mi woni wondude e makko ɗo kon, mi waɗa mariage on, baabe an no finnude lan. Ɗum non no sonjude lan ka ɓernde. Sa yii min kadi a tawi lan ɗo lan miijitaade ko parce que baabe ma no harno ma arna ma. Et pourtant le goɗɗo ko mo yiɗi won ko jombata. Sa yehi ka yiɗa ma ka yiɗa ka nafata. Ɗum ko sonjananooɓe e artirooɓe. Min miɗo yaafi. Kono ko an ko mi géré. On jaaraama. Hay sa maapaaki. On jaaraama. Merci beaucoup. Mi anndi ɓe soutenaa mais ils sont toujours derrière moi, vous êtes toujours derrière moi. Mais non, ma. Haray miɗo weltanii on ko futti wonaa seeɗa. Ella sala. Yo Allah yaade ko gore jam ley ɗon. Koye gooto na. Salla jaɓi nani. Merci. Ko Allah moƴƴi, bonaali moƴƴaali, ko ɗum ko Allah woodani. Baaba, on ɓooyaali? Jam tun sikkuɗa e jam. Alhamdulillahi, nani. Mi haytaama do. Ko porogaramuuji ɗin woni neene no jogii lan. Baaba, mi felaa on. Mi felaa on, nani. Sikkuɗa e jam. Min na sikkude on yehi no Fulawa. Mi yahaali Fulawa, si mi yahay Fulawa, mi waata immaade ɗo mi yaha Fulawa. Mi accira ma ni mahara a anndaa mi yehi. Si mi yahay tun a annday mi yehi. Baaba. Nani. Ko min waɗi hawa e mon ɗo. On accay non, accay ko min duwanoo yahugol, kono ɓay ɗon anndi no fewndori non. Ni, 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 mi duwaaka yaade ton, hay si mi yehii ton wonoyay problème. Haray ko min noddi on, ko fii moodi an, Loja. Haray miɗan faala yo lanndono lan Loja, ɓay ko ɓiɗɗo mon. Lanndoɗon mo, si hawritii min Baaya, o jonnitii lan. Ɓay hannde ko mi woni ɗo, mi alaa e dew, mi ɗan e dewgal, mi alaa e dewgal. Hiɗa e dewgal sellungal. Baabe, mi alaa e dewgal, ɓay mi alaa ko moodi an. On faami? Debbo ne, valeur makko on ko e dewgal makko ngal. Hay si ko honno on tigiri de yeɓuɗaa, si wonii a jombaaka, haray ko a fuy. Ɓay fii honɗum ko gorko watta valeur e ma. Yalta ɗo jooni ɓe inna ma tanti kaari, maa ɗum ɓe inna ma madan kaari. Ko fii honɗum? Ɓay parce que haray a jombaama, a tiggaama. Woɓɓe goo kadi no ton ɓe susataa argol e ma. Jiidi an ndin kadi ko feƴƴeendi. Fii honɗum debbo kala ko non. Ɓay hannde kadi duuɓi an ɗin alaa cippidaade, ɓeydoto tun woni. Haray naa sonko mi monaaki ay e fus. Ko yo lanndano lan Loja. Si hawritii ko menen haldunoo, o jombi lan dewgal sunna e farilla, mi yehi ko makko. Hawritii mi bonnii mo goɗɗum, mi yehi, mi lanndike mo. Min mi tigiri, mi anndaa ko no mi bonni mo, mi fewtii e makko, mi jeejii mo. Mi naɓii mo ko baaɓe, ɓe jeeji. O haalanaali lan kon ɗum mi bonni mo. Jooni, mi anndaa kon no mi gerdata. Ɓay non naa yo mi luttir nii, innde an nden bona. Hara ɗan anndi, hay si ko ko moƴƴi min mi jokki yimɓe ɓe naa ɗum ɗon ɓe yiyata, hay si ɓe yii lan ɗan yaaɗaali. Ɓe inne ɗan dogi e dewgal an ɗan jooɗi. Ɗum anndi kadi ko quartier gooto kadi wonɗen kadi. Mi nanii ko wowluɗaa ko. E kañum paykun kun ko paykun an. Min ko ƴiiƴan an. Ɗum iwataa haa pooma. Ko min yawnoo jooɗodi e mawɓe maɓɓe, mi yewti ko selli. ɓe jenti. Mi sikkata fewndo o saa'i ɗo ni, loja o feetataa haa o wi'a o jonnitiima. Ɗum ko go'o. Ko woni tun, paykun kun safe eeɓe, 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 eeɓe. Ko wi'ata e Allah ɓe yo, e aduna. E angal faamu, e angal miijitaare. Baaba, haalanee lan. Ko honɗum waɗi? Yo Allah dandan hersa yo ɓe. Hannde miɗo huli hersa, hannde miɗo huli hakke ma, mi woniri Kaamilu. Baaba, na onon waɗi lan. Baaben fus on waɗaa lan, moodi an kadi fus waɗaa lan. Ko haɗi o fewndo o saa'i ɗo, ko haɗi yiltoɗaa ko galle wo ko ɓaa. Ɓaa honɗum? Ko ɓaa honɗum? Haa ɓe renno, ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi baaben? Haalanee lan, ko honɗum yeɓi loja? Haalanee lan. Min loja ko wonno waɗde lan kon fof mettaa lan, kono yo haalnan tun jooni. So jonnitii lan mi annda, mettaa lan few ko moodi an. Kala ko waɗi lan ɗo no. Jonnitaari, jonnitataama kadi. Ko woni a. Ko honɗum waɗi baaben on gaynii lan ngaɗi? Ko honɗum waɗi? Mi maatike. Mi torike ma mi jeejiima. Ɗuytu faale ɗen fof, ɓeyda muñal ko fota wona seeɗa. Wota miile fus ɓurtu muññaade. Mo muññike bonnaari. Muñño mi torike ma mi jeejiima. Hannde, hannde ko mi torotoo Allah, ko yo Allah dandu mo hakke ma on, Allah danda lan min kadi hakke ma on. Kono muñño mi torike ma mi jeejiima hannde, min Yanñi Bara ko ɗum mi wowlanta ma. Miɗo huli hakke ma min Yanñi Bara ko mi woni ɗo, ko sifa mo woltaaki. Kono mi torike ma mi jeejiima muñño. Yanni muñño. Baaben, acce, Allah baaben. Acce, fi Allah wota mi yeɗɗoya non. Baaben, on wullinay lan, woni min ko honɗum min waɗuɗon lan? Kon baaben an. Acce fii Allah. Baaben. Oye. Min gooto defantaa lan ɗo ko mi ñaamata, ko mi yahay mi soodoya mi ara mi ñaama. Mi ñaametee nder ɗo ñande mi ñaami ñaametee mo wo, mi won sakkitoru. Min on ñaametee ɗo, mi memata. Ko gooto defanan ɗo, ta gooto okkoran. Miɗo mari mi yahay mi soodoya mi ñaama. Jakka. Ah, ko maapinaynoomi, hara ɓe yeeyataa ko ñaametee ɗo, ɗum ɗo mi maapoto. Kono. Ta kono ɓe kadi ukki e o maafe maɓɓe. Hannde maafe maɓɓe ono jilli. Maafe ono jilli hannde piiw. Ko kandaaji ɗi ɓe waɗi ɗi woni ɓenndaari. Ko ɗum, si kanda on ɓenndaari e maafe, ƴettay ɗumaaji ɗin fof. Kono si tawi kamɓe kam ɓe fuɗɗike defugol ko rijja haaɗa, mi ɗaɓɓoyay ko mi soodiroya nokku goo kam. Ɗum haa ɗum. Mi defanan, hino coƴƴa, ñaamata. Ñaamata ko ɓe jiiɓata ɗo. Na ñaametee defoton ɗo, on jiiɓay o. Jaka. Ɗon fayda o, ko ata ñaamiro. A ñaamiro o, lingaaje. Ko menen ko men ne'iɗaa ko juuɗe. Haa men nawi ko juuɗe men ñaamete. Kono Konakiri aw, ko men miniɗaa o, hino ɓuya, hino fottiteeki. Hara ko mesende laaɓuɗe koy. Oo. Allah no waɗani on fii kuyal. E hino no timmi fii, alaa ko on fii ɗaɓɓata. Ɓaata ñaame. Kuyri tiɗa ñiire wonde lam. Kiri ka waɗan. Moodibbo. E ɗo hannde muusi an sama kala ɗo de. Ah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. O fof no waɗi poussière. Nda ɗum woni haa naata poussière. Poussière. Nanda kon ko tuunini ɗo. Ɓe tuunina ñakko no fawa ɗum. Caɓeela. Awo no to ma ay tun. O ɗo ñey kay. Iye. Ama yo be yawo. Joni haray ko kure mayɓe naati. Considéré kayla. Way, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, neene yo. Way, kala jalo e duwa. Neene an jaara. Baabe. Ɗo no moƴƴi ɗo. Taw sinima. Oh. Neene yo. Ko gaño an hombo luttitimmi yo ɓe. Hannde de kuurol ɗo ngon tan. Si goɗɗo luuɓi o ma yaale. Ɗum ɗo o aha ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, day. Way, way. Ñe, ñe. E jaato de hawɗa. Neene boobo. Ko waɗuɗaami kon, Allah yoɓete. Ko waɗuɗaami kon, a hetten. Ko mboyno ma miɗo waɗu ma goɗɗum. Taw ko gaño an on mbo luttitimmi. Kono neene boobo, ɓaa ko an woni gaño an on nder ɗo, tawi ko an waɗimmi ko waɗimmi kon. Taari jooji ɗin no jokkude ma, ko an waɗoyɗa ɓaawo ga. Ko moƴƴinana e lande julde. No hoyri bata. Sendere. Accana. Nder kuuro ngande. Non, non, non. Ɗo ata jooɗoraade. Noja, ɗan ko min noddi ma kay Afrika. C'est parce que miijo ɗi mi anndaa si kamɓe ɗi nana e ma si ɗi nanata. Ko fii baaben ma. Vraiment jamais ma, billahi wallahi tallahi, min on mi yonki kos, alaa ko ronkota. Soit min mi wona ɗo ma baaben ma ɓe yaha. A faami? Mi ronkii de, an non anndi. Mi ronkanii ɓe. Ñande ɓe nenan, jooni nenan, ta joona ko ɓe julde. Nde ñande ko ɗo ɓe ɗiɗi nenan, sera koye maɓɓe ngal ngal ɓe ɗaani. Ko an non anndi. Mi ronkanii ɓe de. No, Hafsa. Wona wasi min kadi mi sutaaki ko woni feƴƴude ga kon. Ɗum ma songirde ni, ko no woni ma wonira songirde min kadi. De plus même. A faami? Alaa ma songirde de, parce que ɗa sutii ko woni waɗde nder ga ko sa sutanii kin. O na s'il te plaît, non. Ah. Écoute-moi. Alaa mo yiɗaa mawɗo. Wota mi songe, onon kadi songe on. An kadi songe alaa. Parce que mbiɗo no faamude la. A faami? Essaye de me comprendre. Bandi ko non loja. Mi landa ma piyu goto. Ko min ka ko baabi ma. Tu choisis les deux, entre moi et ton papa. Hafsa. Non, Hafsa, non, réponds, s'il te plaît, Pierre. Ɗiɗi ɗin ko ɓe wonde yaaɓe. Est-ce que a faami? Min on ɗo si ɓe wona e ɗo mi wonta ɗo. Non, attends. Voilà. Je vais essayer de le convaincre. A faami ka? Écoute, ɗum ɗon wawata ko waɗumanade. Je peux pas faire comme ça et puis raɗoroɓe ni. Toi-même, tu sais, c'est mon père. Quel qu'en soit. J'ai pas dit le contraire. Comme inni, si ɓe wonay ɗo, min on mi wonata. Choisis les deux. Ne dis pas alors, je choisis toi, mon père et toi. Ça, c'est impossible. Mais piiji ɗin, ko yaarugol doyi. A faami? Ɓe ara hay si ko mbanan ko. Ɓe fuɗɗito ɗe lekkele maɓɓe. Ɓe yaha quoi. Mais je peux pas dire comme ça seulement de partir. Et puis voilà. Moƴƴanaɗa, s'il te plaît. Alors, fi Allah, peut-être fi Allah no ɓe yaara. Hafsa. Moi, je te comprends. Kono inni a choisi kay. Ton papa ou moi. Ko kay woni ɓe yaata few, je prends mes bagages et puis je sors de chez toi. Là, Hafsatou. Attendez-moi. Hafsatou, toi encore, s'il te plaît, Hafsatou. Awa neene boobo. Mo Allah aranaani yaata. A faami? Na ko sikkuɗaa ɗum. Awa mi yewtitoma noon haala woota. Non. Yo Allah dannu en sikkugol gayni hara gayna. Hiɗa janti ko min ma wowlande ko. Si a sikki min a bonike an a gayni. A gaynaade hay a fuɗɗaaki. Tawi. Min ko min waɗanɗaa poson e ñaamete. Tawi pas. Mi tawi tanngalan pas. Mi ñaama mi doga. Hi? Awa mi wowlante tun hannde ko wonɗaa ɗo piiw. Ɗum ɗo yo wonu hakkunde men, hara ɗum a luuɓaali langoy. Min ko mi waɗɗa jiikala, sikkuɗaa nan. Min ni mi tawi pas. Awa, d'accord. Mi tawi pas. Mi jaɓi. Kono on ɗalan tuusirde. Awa, min ko mi waɗɗa. Na siwta waɗuɗaa de. Na goɗɗo mi waɗi goy ko am. A annday non min kadi ko mi hombo si tawi mi maaya. Ɗum reway ka numéro koye ngawranɗa. D'accord. Ka numéro ɗum ko ɗon feƴƴa. Ko kine ma ɗo rewata feƴƴa. Iye. Arala.